ndo famari Sigari no manda TV arika Eh barana wato bopulo kala way Kala mo hella nani ya wonde musu dum kala le way Eh kala ne mo bibi Fana dirga Hawa Hawa itere Ya ila anko furu ya Ya ogo jawo eta angala manda TV ogo jawo eta kala le jawo bewa Ala ngandi jawbe bandi may ko sanagube parce que bandi may ko mbala yetta kella lembo dog nanadu jawbuna awon pulote po malado parce que ado ati cubini mami do mi do machallah ano wadi feso de ni ano do wadi ni feso ci hedo te dum ko fulde ngodi dum no ha awon kella lembo te pullo kala kine ngel ko ma daro dare ngel kine daro ni giron ko ngo ma ci wa ay akonde allah e pulle wede ay e ma lembo kella way te jidura Sang
Hai so ondari konsep di mana manda TV dia ongganda mana pidi do benda wakilima manda wakilima bandi mai wakilima pasok konsep di mana di ko jengol konsep di mana di mana mana ndare nate YouTube ko jengol wanta hen pasok yitte dengan nanta de kauri jingga di fula duran dungko ternye jengol wanta hen toko mino nyaga no manda TV ya Allah wallo be teleji wallo be matrilji tembalo be din der fula dudo mballo be din do de ballo be dindo woni ko be jabaani kono non si de ngaduno ko wona e dohan be ballano manda TV pour culture mede o yeye partout ande partout yi e aduna o piu parce que ko dun na bara culture yeso si hande anati manda TV rek kala ko woni fula do ayi kon danso be pala be pura wallede kelane manda TV e kelane manda TV manda TV yeltima yeltani mama amadja yeltani mama basir yeltani mama on tigi ko yibe tampube fula do wallahi azi kelane do way basi rono yi dangel kinel kinel rono yi dangel camera ma am rono yi dangel kinel mashallah kula la ila lar tesode de lar ak ko da walla lar ko rangel bo wati ngel lar tengade de barna kelane way kelane boy wala beltima jarama pulla mo nani nesi jarami ko jarami goda jarami no joni sin fala mo do depo ono matonga on ngaka awo ko kam do debbo hobe mo de sira biambe fodo mi lambe gara jarami hobe mo de sira e bondi mai de jabani ay de jabani be rebe ni do jodi ay goro jabdo yide ni kono pala ka kuri debbo la ilaha illallah messi weltima jarama wala tullo yawa sansade surtu eden fuladu neddo yaha dakar do dubi didi de sansi jikumo sansa bornan teni mundi sansa hala munka dum enen gondi e mudum ko dum bande ma lebi do sa woppi ko goddo ko abango ya goddo ko wodi ko par force te wana wodi dum ka hippi dum awa gonden ko godden ko gomen ko godden ko boruti moyo wodi ko musi e berne welani wodi ko metti e berne welani ko dum buri musde e berne aduna he fof dum woni hodum ko daa neddo galle goro gonda e neddo galle goro wala ko taa mudum dal taa mo yidama te anga ne yidi dum afami ko ketta yo ana yenani dum ana miijo dum gokora dum wala peccon dum kono taw kany yida dum ta yida ma kany ko antan ani yide kono anga no yidi dum ha way ko dum firti dum il faut kala ndeno non dum parce dum heewi e meden tigi il faut be ngati do hakki neddo se yidi ma wofere njida dum hayso a yida dum ko sa wala hayso sana 100% yandi wara hollu dum a yida dum parce kan jema nyaloma yida ni ma ko hebi yo ara peccama donc wona antan ko hare ngonanta e modum
ko dum heere meda wakkel le mon to taw a ko morso.